en puɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu man woni godal men e o aduna en donima dendagal seremɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal windere nde kala nde jaam Allah dumoto e windere en donima dendagal ɓe cellani nde Allah rokka ɗumen cellal moon ha timma dumbaɓe nde Allah dumbitto ɗumen jokko e hajuji men en donima ɓesguji men tawteɓe ladde e wonɓe laabi ɓe yo Allah newnan ɗumen jetto e dow jaam yettiɓe toon ɓen yo Allah newnan ɗumen kayitaji newnan ɗumen golle taw golle ñiɓɗe golle kadi barkinɗe tan o yaade contrat ji moƴƴi allahumma amin. Allah rokkaɓe jawdi ha heewa taw ko jawdi kotodi wonɓe galleji men e cuuɗi men e guure men yiɗɓe jooɗade ɓen yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri taw jooɗi koye dow peewal ɓerde mumen deeƴi hakkillaji mumen deeƴi nde won noon darde mabɓe wona sara e nder diwanuji men waɗa heewi wiide ko kamɓe ndeni mawɓe ɓe ko kamɓe ndeni rewɓe ɓe ko kamɓe ndeni sukaɓe ɓe ko kamɓe ndeni taaridi men woni waalo men e jeeri men kala kadi ko wawi dañede ladde so juppama ga ko kamɓe poti toppitade ɗum ko kadi kamɓe keedi e gestion muɗum yo Allah jurno balɗe mon moƴƴere battane allahumma amin. sikki ala weltare ɓeɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV kala ñande alarba eɗen kewi addude buuɗal yurmede ko fati e gurdam galleji buuɗal yurmede ko fati e dewle buuɗal yurmede musidɓe tedduɓe ko fati e galleji meɗen eɗen kewi wiide noon toɓɓere buuɗal yurmede ko fati e gurdam galleji ko tillis capato ne heewi dame kono kadi eɗen mbiya ɗum koto guere kangaɗo ɗiggata yuppetaki saabu eɗen mbawi haalde ñande foof subaka hay kikkiɗe kono gasata nde won noon ko ɗum woni ko wuura ko adi toɓɓere men noon walla ko adi musidɓe tedduɓe buuɗal men yurmede ko eɗen pecca sunare men e musidɗo men sehil men guiɗo men funere men ɓi neni men hono Sar Abdoulaye Sarr caggal nde sehil makko miñiko denɗiko ɗi kaw makko mo horsini nde wonnan kala ne jiiɗa neɗɗo ne horsina denɗum andu o teddini ko kaw makko andu wol teddugal manggal woni hakkude makko e kaw makko Abdoulaye Sarr e oɗo denɗiraɗo jaltuɗo aduna denɗi ko biyetenoɗo Yaya Ba ko neɗɗo gandanɗa hoore maɗa mo horsinno ko neɗɗo kadi korsinnoɗo mo keɗotoɗo mo tigui tigui peeji kiddinoɗo e makko e kala saaha ko yiiɗi wadde ne heewi disnademo e heewi yewtidde makko mani ɓen ko cirlodiɗo makko ko ɓinguel kaw makko ko miñiko kono kadi ko sehil makko ko on woni jaltuɗo aduna en donima jinnaɓe duttiɗo gorko e debbo en donima dendagal ɓesgu Abdoulaye Sarr no didorno dendagal koreji meɗen foof en donima ɗum en donima kadi dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe an dinima e dendagal pulago foof soko duttiɗo yettude ko duuɓi tokosi suka tokoso ko duuɓi seeɗa saabu duuɓi nogas e jeenayyi koye cagatagal mum tigui tigui to ɓiɗɗo welata ɗo to sagata nafata ɗo ko ɗon musidɓe tedduɓe o yalti aduna nan kadi ko wasiya ko waajo nde wonnoon mbaɗa heewi wiide kala to neɗɗo tolni daɗi woppa wol tolniɗo ɗon musidɓe tedduɓe teeɓa ala fof mo guiƴum meeɗa mayde ala pop mo guiƴum meeɗa mayde Abdoulaye Alhaji Oumar de to likseɓe gorgol o wi furankoɓe walla pular ne heewi wiide mayde ko mayde bettat o wi ala mayde bettani mbiya tan ken jottataki kono hay goto mayde bettata saabu a anda ko ha jengga a anda ko ha janggo ɗum noon so tawi a wi mayde bettat ko wona gonga ma to ko a jottataki tan neɗɗo en foti wadde hakkille muɗum ko à tout moment mayde ne wawi tawde ɗum ɗon nde won noon yaltinde konngol gayna konngol ngol koye hokkede jeeya foofango ko modde fofde hendu naata e mum wukkita hendu ndu ko ɗum woni foofango hendu ndu nadde ndu yalta neɗɗo ne wuuri ko yettere Allah
koye ɗaccenede jeeya sabu heewi poɗɗo hendu ndu ronka yaltude o yalta aduna walla hendu ndu yalta o yiɗa fodde heddu wondu o ronka o yalta aduna noon musidɓe tedduɓe mayde ala pop e saaha mo arta kala façon mayde kadi yimɓe jii fof noon koye gandanɗa hoore maɗa koye jettinago jeeya noɗen ñaago Allah tan yo Allah junnu balɗe moƴƴiɗe battane so saaha o yonti kadi yo taw ene peewal allahumma amina en donima oɗo sagata gorko Yaya Ba nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna en donima jinnaɓeɓe kadi nde Allah lomtoto lomtina allahumma amina donima musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr sikki ala musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede kala alarba kewɗen addude mbiɗen koko fati e gurdam galleji nde won noon eɗum occupi fodde 98 walla 99% e gurnameji meɗen ko fati e galleji ko fati e musidɓe tedduɓe gurdam galleji ko fati e galleji ɗi e hoore mum nde won noon sikki ala sagata gorko so tawi gandanɗa hoore maɗa holto heɓata e saaha e gurdam makko hakkille makko wonata koye nadde hoɗande hakkille makko wonata ko ƴewde cuddiɗo hakkunde makko wonata ko ƴewde mo wurdi hakkunde makko wonata koye dañde ɓesgu soko debbo ne holto heɓata hankkadi hakkille mum wonata e miijoji mum wonata e duwawuji mum fof wonata ko yo Allah rokku ɗum gorko ko yo Allah rokku ɗum gorko taw ko gorko bawɗo yidde gorko bawɗo jogade yo Allah rokku ɗum saabu koye ngan sanga o yiiɗi dañde ɓesgu ne weeli ha maayi kono hay goto yiiɗa hay debbo goto hay gorko goto yiiɗa dañde ɓesgu ko adi dewgal moni foof yiiɗi dañde ɓesgu musidɓe tedduɓe koye dow dewgal koye dow taw ko dewgal waɗama dewgal humama yangue waɗama ko neɗɗo yimɓe fof ko hen yiiɗi dañde ɓesgu nde won noon musidɓe tedduɓe ko ɗum kadi woni firwi ko ɗum waɗi ko ɓuuri tengtude ko ɓuuri yiɗede e dewgal wadde en gandi holto sagata heɓata somo liggo wona koye préparde gurdam makko wona koye préparde holno natirani hoɗande holno ƴiwiri cuddiɗo omo liggo omo joña omo liggo omo uddita compte bancaire omo liggo musidɓe tedduɓe omo waɗa ƴeewa jincidi hen ƴewde hen bénéfice hay sino de miijo arnimo yo ma saabu ko ɗum foti wonde yo dañ hoɗande makko saabu so tawi a filiti ƴewde cuddiɗo ɓuuri moƴƴude ko yata waɗa jogui hoɗande waɗa ɗum priorité dañ d' abord to mbalɗa dañ so nangue ari taw aɗa jogui to cakkiɗa to tooɓo ari taw aɗa jogui to ɗoyiɗa neɗɗo sagata gorko ko ardi foof musidɓe tedduɓe koye priorité jeeya ko yo dañ to mbiɗen to ɗoyi so tooɓo ari daña to ɗoyiɗa to nangue ari daña to moltiɗa so jangol ari kadi tawa aɗa jogui to gonɗa ɗum woni hoɗande a wawi fodde foof noon sagataɓe hewɓe ene mbaɗa hoɗande naata hoɗande naata ɓe ƴeewa cuddiɗo ɓe mbaɗa ɗum priorité ko adi dañde hoɗande musidɓe tedduɓe kono noon eɗen mbawi ɗum koye erreur aji jeeya neɗɗo ko ardi foof yo resde ko condition ngaji namdi wona tan mi yonti resde mi dañi duuɓi mbaɗa foti resde ala kono won condition ngaji kadi namdi won condition ngaji namdi so tawi aɗa itti debbo galle bammum aɗa yiiɗi nawde ɗum galle maɗa woto wi galle bammaɗa hayso koye nder galle bammaɗa ndesata ya taw e nder galle bammaɗa heɗa jogui hen hoɗande kala mbiɗen ko ardi foof hoɗande so neɗɗo feliti nadde hoɗande woni nadde hoɗande noon ko jogade to hoɗi nadde hoɗande ko mbiyeten nadde hoɗande ko wadde dewgal nadde hoɗande yataw aɗa jogui hoɗande yataw aɗa jogui to gonɗa ko ɗum woni d' abord essentiel ko ɗum kadi foti wonde priorité kono noon hande sen ƴeewi heddi ha joni guila nden heddi ha joni neɗɗo yonta resde tawa gandanɗa hoore maɗa hay made mahani ala huɓere ala to gandanɗa hoore maɗa saaha ni ne waɗa dewgal taw koye huɓere jinnaɓe muɗum suudu jinnaɓe ma nani suudu nani mbaɗa hen dewgal maɗa en jii ko wona goho wona ɗiɗi en jii neɗɗo yiiɗi wadde hoɗande neɗɗo yiiɗi nadde dewgal saaha luɓoyto ko hoɗande koddiɗo mum walla hoɗande sehil mum yaaha waɗoya toon dewgal so tawi gandanɗa hoore maɗa eɗen mbaɗa kono so tawi neɗɗo ƴeewi ƴewtidima
ma taw ko masalaha tan kono wona hunde fodde wonde taw wona hunde fodde wonde neɗɗo so neɗɗo ala gorko e gurdam muɗum ala décision mo wawi ƴettude mawɗo baɗɗo importance ha foti décision mo neɗɗo o wawi ƴettude e gurdam muɗum décision ɓurɗo mawnude gurdam neɗɗo e étape neɗɗo ko nadde hoɗande ko ƴewde cuddiɗo ko wadde galle sagata noon so tawi ne felliti nadde galle yiya taw wol condition ngaji eɗen gandi neɗɗo wawa wonde prêt à 100%. neɗɗo wawa parde à 100%, neɗɗo wawa dañde condition ngaji mum fof ha 100%, kono yataw kam musidɓe tedduɓe ko ɓuuri hewde hen ko pourcentage ɓurɗo hewde yataw yettima pourcentage noon ɓurɗo hewde ko ɓuuri wonde priorité ko dañde musidɓe tedduɓe waɗande muɗum mbiɗen noon haysoko tiba maɗa an jii tiba maɗa aɗa andi so nangue ari aɗa wawi sakkade hen so tooɓo ari aɗa wawi ɗuhade hen to jangui aɗa wawi uddude mbaala nder mbalda toon cuddiɗo maɗa yataw haysoko ɗum aɗa jogui yataw haysoko mbarama moƴƴa aɗa jogui kono tan ni galle baba nani haydara ala hen ko jeeyimi haydara ala hen ko joguimi eɗen mbaɗa de jomum naata hoɗande kono musidɓe tedduɓe wona hunde fonde wonde wona hunde fodde wonde ya taw a andi to desɗa ɗo cuddiɗo mo gaddata o aɗa wawi jogade ɗum taw a wona joganteɗo hande temedere dew galle waɗe tawa gandanɗa hoore maɗa so jomum cuddiɗo so sohli hunde wiyete ko namdo baba walla namdo mawniraɗo eɗen gandi eɗen keewi dewle ko dewle masalaha ko dewle masalaha jiya oɗo sagata ko janggowo o suwa wawande hoore makko haydara hay hettande hoore makko o wawa mo wawa hettande hoore mum noon wawa hettande cuddiɗo mum o jogo mawni ko walla o jogo miñi ko ene jogui situation holko wawani hoore mum funno e resde wiya yoɓe ndesdu pour yo dasor camorɗo yo dasor mo camorani feere dewgal ngal wona gooti ha hande ɗum ne wawi wonde feere dewgal wawi wonde woote feere mariage o ene wawi wonde goto kono suite o ko ɗo o wi poti miijade ko suite o so ɗum dewgal ngal to gasoyi saabu heewi to jiiɗen ɓeɗo ko jiiduɓe yummo e baba walla ɓeɗo ko jiiduɓe baba walla ɓeɗo ko jiiduɓe yummo sagataɓe worɓe luural meeɗa wonde hakkude mabɓe hay lawol gotol ɓe meeɗa aƴodirde hay lawol gotol eɓe naffodiri eɓe koddi eɓe mbaddi fof kono soɓe naati koɗande soɓe gaddi suddiɓe mumen ɓe fanka jogui cuddiɗo muɗum eɗen keewi yiide waylo ala hakkude mabɓe waylo ala hakkude mabɓe nde wonon debbo walla gorko ne ɓatti joom suudu mum ha ala ko foti holto gandanɗa hoore maɗa jamma yettoto holto jamma heɓata holto gondata an tan e cuddiɗo maɗa onon tan ɗiɗo Allah tan e nder suudu wol gueɗe haalanede hunde wasa salade walla wol gueɗe gandanɗa hoore maɗa wasa jabde tan ko hunde hawnide gueɗe kewɗe musidɓe to ko nden defete e nder cuuɗi he caggal nde yimɓe leeli caggal nde yimɓe natti ko nden defete ko toon fewjete so tawi on dañi suddiɓe moƴƴuɓe on dañi rewɓe moƴƴuɓe rewɓe jokkoɓe enɗam so gonde mon kalda mon ko jokkete enɗam ne woodi eɓe gooti hayso hewani ne gooti so tawi gandanɗa hoore maɗa a jondi gandanɗa hoore maɗa debbo mo wona jokkowo enɗam mo wona ɓi galle mawɗo mo wona ko min tan goto kam tan joom gallam tan yoni kam hankkadi wonata koye haalandema ka famata wonata koye haalandema ka famata wonata koye nandude nofuru maɗa gandanɗa hoore maɗa kene addanma révoltude walla kene addanma saltade ko jaɓanoɗa hanki kaari en ko bonnoɓe kala ko gadduɗa ko kaari en bonnat kaari en dondata maaro nawa galleji mumen kaari en gaddata ko sukaɓe ɗo henne ñalla ko rufde maaro ñalla ko rufde kosam ñalla ko wadde atuji e gueɗe baɗe noon ko bonande ni kay ala ko mbawɗa rendidde ande ko ka joom ɓesgu janggo holko sukaɓe ma jogori waɗoyde so tawi ko addoɓe gandanɗa hoore ma ɗiɗo miijoji ne kalana gorko ne jaɓa heɗade musidɓe tedduɓe so renaki janggo jamma o wayru jaɓɓal ɗum addata kortoji adda keygaji ha janggo jaam heewi to jiiɗen ɓeɗo sagataɓe wonnoɓe galle ɓe pini ñalawma goto ɓe certa kiraɗe so tawi noon en pelliti certude kiraɗe ne certa an nawranoɗo to banggue dewgal ñande yangue ko barmiji tan mbatte andetake ganduɗa ko barmiji tan mbaddete ta sañi ko yangue wote kono so tawi kiraɗe ɗe peccama musidɓe tedduɓe ko ɗo woni caɗele walla so tawi kiraɗe ɗe mbatti waɗede jontande ko kaari yahata jeere hande ko ala hande ko debbo kaali joɓu suudu kaari duggoyta ko ɗo nguttuji ɗi jaltata musidɓe tedduɓe
so tawi ari nokkanede maaro nde ari nokkede ɓernede nebam nde ari ko ɗo nguttuji ɗi mbaɗata musidɓe tedduɓe ko ɗo nguttuji ɗi mbaɗata so tawi jomum natti wawde wondude waɗi rewɓe ha tengti gadi ganda saaha koto rewɓe gandanɗa hoore maɗa ɓe woɗɓe mumen ɓuuri jogade ɓe ko probléme maɓɓe koto garata saaha kadi ko rewɓe ɓurɓe wonde miskineɓe ɓe woɗɓe mumen ngalaɓe saaha kadi probléme aji ɗi garta toon saaha kadi probléme aji ɗi garta toon ko mbiya pop mbiya woy sayo aha ma wiide ni hankkadi tufnaji nan dow hay sinno mbiɗa ɗum ko gandanɗa hoore maɗa ko hoto ɓurtin ndemam heewi an cuddiɗo taw ko joom galle maɗa gandanɗa hoore maɗa Allah ɓuuri junnude junggo ko on ɓuuri jogade ko on ɓuuri wawde wadde walla ko on jogui dépense galle o hay sinno mbiɗa ko nebam heewi nebam ɗam nde ɓurti hande jomum wiyata jiiruɗa nebam ɗam ɓurti par ce que ko joom galle ma sodata sinno ko joom galle mum soda wona ni so maaro ñamama heddima ha heewi ɓuuri rufi sa wi ɗum no de hongo bonande wiyata han gonɗo ɗon ko waɗma wiide noon par ce que ko joom galle maɗa ayi ɗo ko ɗo nguttuji gartata hankkadi jomum hankkadi kala ko wiya fottikinto koye hoore muɗum fottikinto koye hoore mum saha tikka saha gedda saha sono haalde joom galle mum tawi joom galle mum ko ladde wona wadde ɗum message uji min kay koye bone gonmi min kay koye jennoro min kay ala ko mbawmi wadde kene fewa e galle e gueɗe mbaɗe noon tawa eɓe mbawna wadde ɗum masala hakkude mabɓe maaro so ɓurti nebam yimɓe fof gandi ɓurti nebam sa yama ɓurti nebam aha kay jaafoɗe ha janggo so Allah jaaɓi ha janggo so Allah jaaɓi ha ɓurti lamɗam a wiyama ɓurti lamɗam oto miijo par ce que gandanɗa hoore maɗa mbiɗo noon par ce que ko kañum soodi ala an e hoore maɗa mo joom galle so tawi ɓurti nebam wi ɓurti nebam kono tinɗen kadi so tawi so ɓurti nebam walla so moƴƴani eɗen mbiya fewani tinɗe wadde so moƴƴi kaalen mbiyen moƴƴi no ɗo caɗele gonata so tawi no oɗo mbiɗen ko nawtanoɗo banggue dewgal janggo e jaam rewɓe donki wondude janggo e jaam kiraɗe donki wondude janggo e jaam rewɓe mbatti wadde ngutto ha ɓooyi ay haade sukaɓe kañum wontata haade mawɓe saha ko sukaɓe mabɓe kaɓata ha ɓooya seeɗa kamɓe yummiraɓe ɓe batta mo fof jinggande ɓinguel mum so ɓooyi seeɗa ganda rewɓe so naati so ɓooyi worɓe nanata haare ɗe so ɓooyi soɓe natta wawde wondude so ɓooyi seeɗa ɓe certa kiraɗe ɓe certa bottaji ɗo noon so tawi ala situation so wiyama yo kiraɗe certi yo cerde an a ala situation a liggota ka janggowo ka élève walla ka almudo qur'ana ka janggowo ala ko mbawɗa hoore ma taw sa renaki ko sabu ɗo ko koyere arata ɗo sa renaki sabu koyere ɓuuri bonde koyere pop ko gandanɗa hoore maɗa ronkande cuddiɗo muɗum walla ronkande ɓesgu mum saha jiiɗa eggude ni galle tawa galle mo koɗɗono taw ko joom gorko hen goto mo jiɗɗa yon certokiraɗo o tawa ko kañum gandanɗa hoore maɗa maahi huɓere nde gona e galle he certon kirade taw koye huɓere he wotere goɗɗon enji hodduɓe e huɓere wotere mon fof ko pañƴel mum waɗi ala ko haɗiɓe eggude par ce que ɓe ngala to ɓe goni ko ɗum waɗi en wiide priorité musidɓe tedduɓe so tawi mawni yo miñoyo ene yiiɗi walludema noon natirɗa e dewgal yo walle d' abord ha mbawna ha mbawa situation maɗa yo walle d' abord ha mbawna hoore ma situation maɗa mbaɗa nedduma relu fo ration maɗa mbaɗa nedduma ujunaje nogas mbaɗa nedduma relu fo caman jo ujunere ko an jii ko ration maɗa ko friji maɗa yo jomum walle musidɓe tedduɓe no dañirɗa wawande hoore maɗa mbasa dépendade e muɗum chinois ji mbi so tawi kala nde gawoyɗa sa arti aɗa rokka koddiɗo maɗa mbarude jangguinmo no awirte o watta wonude hoore makko pofton ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe battin hakkillaji meɗen no fewi ko addi pop neɗɗo ko adi ken naata hoɗande ko adi kadi naata hoɗande waɗa tagal pilto ha mbawana hoore maɗa mawne yo miño yo koddigal moƴƴal noon hakkude mon enɗam noon hakkude mo oɗon pamodiri eɗen mbaɗa holko mbatten kono gandi ala battandi eɗen maada ne moƴƴi ha ma yimɓe maada ko wode camorɗo ma huɓere moƴƴere waɗa hen ɓesgu foof waɗa hen miñiraɓe waɗa hen mawniraɓe so tawi kaldigal pamodiral dañama ala ko ɓuuri ɗum moƴƴude kono musidɓe tedduɓe miijoyɗen ko aroyta ko saabu gande koy kala ko weeli ma mettoyde salam gande koy kala ko weeli ko mettoyta gande koy kala ko weeli ko mettoyta gande koy kala renduɓe ko settoyoɓe ɗum noon yo yimɓe tinno yo mbattu hakkillaji mumen e ɗeɗon gueɗe tinne mbatten hakkillaji men ɗeɗon gueɗe
onon kadi rewɓe tinnuɗe so tawi gandanɗa hoore maɗa on tawi worɓe mon ne koddi ene pijja ene jalda neɗɗa gal nana hakkude men teddugal nana hakkude men miñiraɗo respecté mawniraɗo ene hormi miñiraɗo tinnude so tawi on gari on tawi ɓesguji ne gurdini woodi hen mo Allah luɓiri doole wawi gandanɗa hoore maɗa wadde hoɗande moƴƴere suɓima gandanɗa hoore maɗa mawdiraɓe mum walla miñiraɓe mum woni fof rokki ɗum hen hoɗande timmude tinnude son gari bawɗe mum fof ƴetto woppande mum lamɗam walla woppande mum laalande muɗum waɗa hen ɓeydo wel safnude walla ɓeydo moƴƴinde ngal ɗon koddigal e ngal ɗon gandanɗa hoore maɗa ɗam ɗon enɗam wona arde sernude enɗam ɓuri jasde debbo fof ko debbo ceernowo yiɗɗodirɓe ɓuri jasde debbo fof ko debbo taƴowo enɗam ɗum ɗo ko tajji enɗam sabu so tawi yimɓe koddi ene haasi so tawi ko adi kene so peliti sertude ko enɗam heewi tajju ɗon way kono dewgal enɗam ni ay dewgal so tawi a resi bande so weeli haala pulaɓe wi ha maayi kono kala nde fellisde bonde so ndena ko enɗam taƴat bol enɗam mon bonat sabu so dina mbaɗama jeegue tan heddoro ko wotere fof wayata ko hoore muɗum taw ko yimɓe rew mon jiidi yumoy baba dewgal woni hakkude moɗon kala ñande dewgal ngal boni musidɓe teddu so ndenaki enɗam ɗam bonat ɗum noon tinnuɗe so tawi neɗɗo to anan bandira surtout on rewɓe on tawi worɓe mon ne koddi ene pijiji ene jalta ko adi kaɗon gara galleji ɗi mbawi jogade miijo mbawi jabde gandanɗa hoore maɗa huuɓere gal appartement bâtiment goto mahede mon fof jogo hen appartement mum fitti ko koddigal nan ɗon fitti ko jurum nan ɗon fitti ko musidɓe tedduɓe ko respect nan hakkude mumen fitti ko pamodiral nan hakkude mumen fitti ko jomumen jiiɗi ko wurdude jiiɗi ko hoddude ɗum noon tinɗe son gari mbaɗeno mawɓe men gurduno nden weeɓani mawɓe men gurduno nden weeɓani mawɗo galle gollo ɓurɗo heccude duuɓi o to banggue duuɓi ko kañum woni mawɗo galle so miñiraɓe mum nan ɗo so kañum woni mawɗo galle so yiiɗi noon tawa ganduɗa ko kodda o ko Allah ɓuuri hokkude arsiki o kono noon kala kene waɗe e galle he rewnete koye jungo mum kanko mawɗo o saabu ko Allah teddini mawɗo Allah ko mawɗo kañum teddini idi teddinde mawɗo kañum rokkata hurum kañum rokkete teddugal kañum joguiɗo premier et le dernier mot eɗen keewi masalaha noon enen keewi masala saabu so masalahaji meɗe en ji hay sono dewgal ɓiɗɗo galle no hummine e galle he wiyete ko babiraɗo tokos ko kañum warata papa ayi ɓurɗo famde duuɓi o kañum wiyete dewgal ngal fof hankkadi waɗa ɓingue men dewle rese fof ko jungum watte kanko miñiraɗo ayi o rokkama teddugal kankone ay mawɗo galle no woodi de enene woodi kono noon ko fati de kankone o rokke hen teddugal makko o wawa gandanɗa o hokke teddugal makko kadi gande kala mo rewani rewetaki an ka keccaɗo a salima rewde e mawniraɓe maɗa wonɓe caggal maɗa sa arnaki kañumen ne gaari rewata caggal maɗa mo rewani foof rewetaki a rewat tan wonde jinnaɓe mon no wuuri jinnaɓe mon gorko no wuuri a rewat caggal muɗum gandina ɗum kono gon ɓiɓɓe gandina ɗum ko an woni mawɗo ko an woni gandanɗa amo ɓiɗɗo an woni afu galle ndewa e mum needi feewal miñiraɓe ma gara ndewa caggal maɗa janggo jaam so baba yiyaka ko an wonti mawɗo galle keddoɗa garduɗa dow peewal ɓesguji sukaɓe gara ndewa caggal maɗa ndewa e ma e dow peewal so tawi ka kaƴinoɗo baba miñen to gaari hay goto rewata e maɗa an gandanɗa hoore maɗa dewɗo an deuxiéme enfant o so tawi a salima rewde e Hammady Samba mawɗo galle o a salima rewde e muɗum ko haali fof mbiya ko bolle puyɗe haalata andu koye Hammady janggo e jaam so yiyaka annen miñe wonɓe caggal ma ɓe ndewata e maɗa saabu a jaɓani rewde ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe tinɗen no fewi to banggue koddigal tinɗen no fewi banggue gurdam sattani ko enen tan cattinta ko enen tan belte cattinen gurdameji men kono gurdam sattani tinnude no fewi bandiraɓe rewɓe son tawi yimɓe ne koddi son tawi ɓiɓɓe yumma ne pijja ne jalda tinnude son gari hoto gone sababu ceeraga hakkude mumen enen worɓe ne tinnuɗen so tawi en gandi hankkadi sa aduna fuɗɗima waylade tinnuɗen so tawi kala mo Allah rokki hunde yo wallu miñumen alhamdulillah rabbil alamin hande ɗum waɗi fayida saabu en ji wal waɗɓe économie nana balla miñiraɓe mumen no janggiri wal waɗɓe économie nana kuppani miñiraɓe mum biyeji ne balla ɗumen no ɗannori no mbawen koye mumen
walla gandanɗa hoore maɗa yeeyɓe galleji men yeeɓe tereŋaji men kuppani biñaɓe men visa ji walla mbaɗen ɗum en laabi yo pa Amérique walla yo pa Europe beɗen mbawano koye mumen ko ni woni ballodiral musidɓe tedduɓe ballodiral wona wiide tan gandanɗa hoore maɗa galle fof mbaɗa jogo ala so tawi holko joguiɗa hay so koye leydi ma gonɗa holko joguiɗa wallu miñiraɓe maɗa walla mawniraɓe maɗa fodɓe wallede no ndemiri yo ndem jogo guese fodɓe yaarude to banggue commerce yo mbaɗ commerce fodɓe wadde to banggue awo yo mbaɗ awo moni foof ƴeewe holto arsugue mum woni walla holto hakkille mum ɓuuri wonde walle e on fannu wawana hoore muɗum wawa jogade hoore mum wawa jogade galle mum hayso koye galle goto koɗɗen mone men foof ne wawi waɗande hoore mum appartement mum ha feewa mahana hoore mum huɓere mum ha feewa hoɗa hen so tawi eɗen mbawi waddude hitande wotere mbadden hitande wotere so tawi en mbawa moni foof wa jogo hitande mum taw ko teddungal ana hakkude men so tawi en gandi sen koddi ko caɗele arata sagataɓe haysene certa yato ko don teddungal certi en gandi gandanɗa ma joguima kulhuli so tawi sagataɓe gandi so koddi ko waddoyoɓe walla galleji ɓe ko mbaddoyta walla kulhuli ɓesguji walla kulli suddiɓe yo ballodir guila ene mbawi moni foof walle ha daña hoɗande mum ha timma moni foof walle ha daña golle mum ha timma moni foof jogo hoɗande mum jogo golle mum jogo galle mum ay gansanga e kala saaha ma wooda ummiɓe ga jaaha ñalloya galle kaari walla gara kiroya galle kaari suddiɓe mabɓe jahodira e kala saaha ɓesguji mabɓe jahodira e kala saaha waɗa belemma waɗa teddugal gilli wona ɗon jurum wona ɗon korsa wona ɗon jurum wona ɗon korsa wona ɗon teddugal wona ɗon ɓuri bonde fof ko yimɓe gonɗa mbaɗɗo nguttu hakkude men ha tikkodira ha natta haaldude certa taw certi koye dow kutuya certi koye dow tikkere hankkadi jomumen certa natta hay yahodirde hay goto yiiɗa yaade goɗɗon hay goto yiiɗa yaade goɗɗon suddi mabɓe natta yadirde ɓesguji mabɓe natta yadirde gañgu wona hakkude mabɓe ayi ɗo ɓingu babago ara hakkude mabɓe ɓingu babago ara hakkude mabɓe ɓingu babago ara hakkude mabɓe ɓeɗo jiiduɓe yumoy baba sukaɓe mumen kaldata rewɓe mumen kaldata sukaɓe mumen ndesodirta hakkude mumen saabu wol ɗuure wonde ɗon walla wol tikkere walla wol mette walla haare wonnode hakkude mabɓe ɗo ko hunde hulɓinide ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe so yimɓe ne mbawi wurdude yo tinno yo guurdu e dow teddungal so tawi kadi gandi mbawa wurdude yo tinno yo joddo ballodira tawa gandanɗa homaɗa certa e dow teddungal tawa wona e dow tikkere wona e dow gañam tumago wona e dow tawde kufunagal so tawi tan yimɓe guuri gurdamaji mbaɗi ni ma gandanɗa homaɗa gurdam moƴƴam ɓesguji ɗi jiɗodira hakkude mum ɓesguji ɗi nafodira hakkude mum gilli wona hakkude mumen ɗum noon tinɗen no fewi ko wona ɗum ko e tinɗen no fewi to banggue gandanɗa koddigal to banggue gondigal hakkude an gorko joguiɗo suddiɓe ɗiɗo walla joguiɓe suddiɓe tato ɗo kadi eɗen gandi ko caɗele mawɗe no fewi to banggue taarihi banggue renndo meɗen won nawliraɓe ha leƴƴi kewɗi ne nawlira dendagal julɓe ne nawlira kono sa ƴeewi ma taw nawligo pop ɓuuri muusde nawligo koto banggue men enen haaltoreɓe en fulɓe saɗi leƴƴi ɗi jeeyata jolfuɓe joguiɗo gorko debbo goto ko ɗiɗo ko tato saaha ko nayo sarakulleɓe c'est la même chose sarakulleɓe c'est la même leƴƴi keddiɗi c'est la même chose kono noon ne saɗi so tawata gandanɗa hoore maɗa hakkude mumen kirimeje bolle puyɗe walla haareji jamma ñalawma walla tikkere hakkude eli gollodiral hakkude mumen ala kamɓe soɓe mbaɗa concurrence hakkude mabɓe ko ɓuura waw toppitade gorko ko ɓuura wawde toppitade gorko jolfuɓe sa nawliri ɗumen ko ɓuura wawde toppitade gorko so gorko ari ko fijjude mum ko jallude mum ko funtodirde mum ko ɓosde ɗum ko lawƴude koyɗe mum ko toppitade no foftiri ko toppitade no ñamiri ko ɗum woni gandanɗa hoore maɗa jolfuɓe so tawi a nawliri moni pop mabɓe fof ko nden darde darto sarakulleɓe c'est la même chose ko ɓuura wawde hormade ko ɓuura wawde toppitade hay rewɓe mabɓe hay remde ne ndema moni foof jogo guesa moni pop jogo guesa rema ha waylo leydi so gorko addi gawri adda guerte ayi
e geɗe mbaɗi noon jeeya taw ko nawliraɓe jeeyani pijja ene jalda ene jaada hay comci mumen kañumen nandata sarkuleɓe hay comci mumen ko kañumen nandata sa are galle debbo mawɗo o ko kañum woni mawɗo galle debbo togoto ɓe boni pofdere caggal a andata o ko ɓi kaari walla ɓi kaari jeeya nawliraɓe moni men fof ne wambi ɓiɗɗo goɗɗo keddiɗo o ene nguuri gurdam moƴƴam ene nguuri e dow gonga ene nguuri e dow teddugal sabu ene gandi ko renduɓe arsika renduɓe gorko rendude arsika ndendi jaam ndendi bone kono enen holko woni nawligu men ko gañam tumago hakkude men ko liggodiral hakkude men ko liggade nawle hande won rewɓe musidɓe nana goppi tekki ala ko waɗi ɗum sona nawlu men won rewɓe hande nana donki sowade ala ko waɗi ɗum sona nawliraɓe mumen won rewɓe hande nana donki joɗade e cuuɗi mumen ala ko saabi ɗum so wona nawlu men liggodiral hakkude mumen ko liggiyaji bonɗi woni hakkude ganduɗa maɗa nawliguji meɗen kala debbo ɗi galle tawa debbo ne resa e galle ene wone galle ne ɓesni e galle ne wonde gandanɗa hoore maɗa liggoɗa ɗum yo yaltu suudu mum mbeɗaɗa lomto ɗum liggoɗa ɗum yo lural won hakkude mum e joom galle muɗum mbeɗaɗa heeroro joom galle o walla an debbo jeewo aɗa wone galle joom galle ma addoya debbo goɗɗo lembel adda e galle heddo aɗa liggo lembel o hoto jooɗo e suudu muɗum aɗa liggo yo hangue aɗa liggo yo rafe aɗa liggo ni saaha yo maayi dabru ɗum aɗa dabru ɗum yo maayi a anda so maayi kihi tawi ka jaaho subaka walla ka jaaho werdoka a anda so maayi subaka tawi ka maayo ñalawma anda ko noon jokkita balɗe aɗa liggo ɓesgu mum yo Allah gandanɗa hoore maɗa nuskin ɓesgu muɗum a anda no ɓesgu ngu so jibinama tawi nafoore nde so e barke o tawi ko an ñamoyta sabu heewi to ɓiɗɗo jibina e galle nene maaya nde ɓiɗɗo yonti nafde nde nene maaya ko goggiraɓe naftoro kañumen gandanɗa hoore maɗa barke o kañumen ñamata e ɓesguji mum kañumen barkinto hen na kañumen ñamata nemoro e barke he ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnuɗen liggey liggodiral gollodiral bongal dabaruji korte ala place e dewgal ala place e nawligu kiram ne woodi ala mo hirta woodi tan ko kirimeje mbaɗi ko décréji woni fof décré mum haaɗi to banggue kiram kono so tawi gandanɗa maɗa jiɗɗa ko hirde hirodirde nawle hirodire mum ɓuura wawde ɓuura laaɓal hirodire mum ɓuura wawde defde ha heewa hirodire mum ɓuura wawde saggidde ko weeli hirodire muɗum ɓuura wawde jaɓɓade hoɓɓe hirodire mum ɓuura wawde toppitade gorko hirodire mum ɓuura wawde leeso ko ɗo rewɓe poti hirodirde ɗo kiram foti wonde ko ɗo poɗɗa wawde ɗuminde gorko wona ñamminde ɗum liggey yo wurte ma tan Allah bonde fof gandanɗa hoore maɗa ko debbo liggotoɗo debbo dabrowo wallahi so debbo hoofima yeeso ceerno walla hoofima yeeso mbaɗo wonde pop ene jogui ko foti yewtude ceerno ha heewi foti ñagade walla succite jomum ene foti ko ñagade ha heewi wona yo Allah nuskin nawlum walla yo Allah nuskin ɓesgu nawlum saabu ɓesgu nawle o ko ɓesgu joom galle maɗa nawle o ardani e ɓesgu ngu ala ko joom galle ma o jibini ɓesgu ngu an kay ñaago Allah yo Allah rokke fandinde suudu maɗa yo Allah rokke gandanɗa hoore maɗa ɓesgu adde barke ɓesgu maɗa yo Allah waɗa hokku ɓeydu arsiki joom galle maɗa wawde jogade on wawde jogade galle o kono ala wona ɗum ko duwade kay ko nuskidde joom nawlum ko yaade liggoyade nawlum ko dabrude nawlum hande cuuɗi pop nana bonna cuuɗi pop hande nana bonna cuuɗi pop hande nana bonna dabruji bonɗi nana mbaɗa hen Allah ne seedi won rewɓe hande mbawa nadde cuuɗi men mbawa yettade cuuɗi won rewɓe hande gandanɗa hoore maɗa worɓe men mbawa yettade ɗumen jeeya gorko ne jogui rewɓe ɗiɗo hen debbo goto kala nde o yetta ɗum o ronka wonde gorko gorago makko yaaha ha laaɓa taw ko liggey dabruji bonɗi waɗa hen ɓe hen donkat ni ko nadde hay suudu gandanɗa hoore maɗa gance debbo ha gance ɓesgu muɗum heddo yimɓe ne nuskini ɗum yimɓe ne kuɗa ɗum yimɓe taw ko ittaɗo e saago muɗum hande worɓe hewɓe nan nuski ko ittaɓe e sagoji mumen saabu ndesa joom suudu maɗa jeewo dañjon ɓesgu ha wayno leydi gilli fijiti saabu eɗen gandi min kam mbiyami ko yimɓe mbawa resdirde ɓesgu ara hakkude mumen ɓesgu kewgu tawa gilli ala ɗon
ɓayde gona jawti ken hakkillaji min mbaɗa sikki jokkodiral neɗɗo sene jokki ko addi fof dewgal ko foti wonde ko gilli fof kam gilli nan ɗon sen mbawi jokkodirde e kala saaha eɗen jokkodira ha ɓesgol wawa arde hakkude men firti ko wol gilli e pamodira nan hakkude meɗen dañguel sukaɓe nayo sukaɓe joyo pina ñalawma goto musidɓe tedduɓe daña debbo goɗɗo Allah rumtinma oɗo debbo jeewo dumtoɗamo ha laaɓa dumtoɗa sukaɓe makko a ala e makko haaju a ala sukaɓeɓe haaju ala e makko haaju ala e sukaɓeɓe haaju anda sukaɓe ma no ñamirta anda sukaɓe ma no jardata hankkadi hakkille ma fof woni koye oto debbo gonga gilli no wawi kono ko ɓuuri hen hewde mbimi ko ittede e saago muɗum saabu so neɗɗo ittaka e saago mum tawi ko joom hakkille rumtade joom suudu mum ha rumto ɓesgu mum mo jibinɗa gandanɗa hoore maɗa ko ɓe kañumen janggo woni avenir maɗa ko ɓeɗo janggo ponnoɗa liggade wawde toppitade jangde mumen wawde toppitade gurdam mumen wawde toppitade janggo mumen so tawi a rumtima ɗumen a wurtama e oɗo debbo mo gadduɗa joni saaha tawa hay ɓinguel ala hakkude mon walla dañon ɓinguel joni walla ɓikkon ɗiɗon hankkadi kala ko dañƴa kon ɓikkon mbaɗanta walla guel ɓinguel mbaɗanta e yummum oɗo debbo nayojo hankkadi anci ɗum musidɓe tawi ko joom hakkille miijotoɗo ko maayo gonɗo e hayɓe saago muɗum mi sikkani sen wawi wadde ɗum noon tinɗen onon bandiraɓe rewɓe tinɗe rewɓe kadi gande kala debbo dartoɗo liggo gande koy ko nuskowo teskode mayata nuskani debbo tan no jiiɗa fof ko murnidɗo tan to nani fiɓɓirde baji fof nana yaha jogui fof nana yaha kadi ala so yahata so wona liggade gondiɗo mum liggade joom galle mum walla liggade peccere mum walla liggade ɓesgu nawlum mi wodiri Allah so tawi ko nawli ko o liggoto mi wiyatade o nanggata kono ƴeewe battane makko liggotoɗo ɓesgu gandanɗa hoore maɗa nawlum ƴeewe ɓesgu makko mbaɗo gorko yo rumto ɓesgu muɗum yo rumto ɓiɓɓe nawlum yo wurtimo tan ƴeewe ɓesgu makko no wayata so teenoyi o dañata so waɗi concours heɓata so waɗi examen o pasata so ɗannima kayno dañata heewi wonde ko délinquant heewi wonde ko drogué heewi wonde ko waroɓe yimɓe ƴeewe mbimen ko Allah ne seedi kala debbo dariɗo mbaɗo noon ko ɓe huuɗaɓe jibinta ko ɓuuɓe huuɗaɓe ko ɓiɓɓe saabu hande Allah nden waɗal hunde tan ha maayo jiitoya kono joni Allah fatta ha nangue murtini hayso ko demi journée ligguiɗa weɓata jiiɗa heddoto ko moƴƴere mbaɗa moƴƴere kay fata ha maayo jiiya kono bonande hande kala ko neɗɗo waɗi bonande mayata yitande guite muɗum ɗum noon tinnoɗen bandiraɓe rewɓe tinnoɗen hay goto hoto jooɗo yeeso ceerno walla yeeso fiɓirbaji liggade nawlum walla liggade ɓi nawlum foti yaade ceerno walla huuli joom galle maɗa walla aɗa yiiɗi joom galle maɗa yo joom galle ma yiiɗi yo joom galle ma teddini yo joom galle ma yiiɗi yo joom galle ma teddini yo Allah uddiɗo arsigi yo ɓeydu arsigi ha joom galle maɗa yo Allah ɓeydu arsigi galle o ayi yo Allah addu pamodiral hakkude ma e nawle hakkude ma e joom galle maɗa ñagoɗa duwaw yo Allah dande bone añɓe yo Allah aynire en ma yo Allah suure ayi ɗeɗo gueɗe kay neɗɗo wawi ñagade Allah wawi ñagade yettiɗo Allah ñaganoma yo ñaganoma Allah duyuma juuli ɓerde ma nde laaɓi a duyuma bisimilla kono kay gandanɗa wadde dafuji walla wadde liggeyaji wadde dabruji faade nawlum walla faade ɓi nawlum musidɓe tedduɓe ko musiba kadi kala dariɗo bibine waɗa ɗum ƴeewe battane muɗum ƴeewe ɓesgu muɗum kala debbo muñƴo e dewgal mum souffrance saabu ko jeeta kala jiiɗa nawli ko a hewani yiide yimɓe liggodira ala ko goto tan liggoto goɗɗon ko wiyete yimɓe mbattira hakkillaji ala ko goto tan wattata hakkille keddiɗo ne yaha lawol muɗum keddiɗo ko yaha lawol mum goɗɗo tan wattata ma hakkille kono yimɓe mbattirta hakkille ko goto wattata ko ɗeɗo hakkille oɗo debbo gonɗo e galle mo muña mo muñide Allah o dabrata nawliko o dabrata ɓiɓɓe nawliko en omo wone galle he ko yiɗani hoore makko jam ko ɗum woni ko yiɗani nawliko sukaɓe makko nanɗo ko yiɗani sukaɓe makko ɗum woni ko yiɗani sukaɓe heddiɓe ƴeewe sukaɓe makko so yiiɗi gorko néglise sukaɓeɓe so yiiɗi gorko wasa toppitade sukaɓe makko wasa toppitademo wurono oto debbo wurno ɓesgu muɗum kono ƴeewe aduna ko ode daña ɓeeɗo sukaɓe ko ɓe Allah waɗata barke ko ɓeeɗo sukaɓe goni janggo gandanɗa humaɗa so janggi ɓurana ɓaara jogo suuraji men moƴƴi Allah waɗa hen barke so teeni daña leɗɗe moƴƴe so gandanɗa ƴum gubboyi daña gubbal ha heewa so ɗannima daña kalis ha wayno leydi so janggi école Allah rokka men diplôme aji moƴƴi so ƴeewi ligguey daña gandanɗa hoore maɗa liggueyaji moƴƴi Allah waɗa men barke gurnameje moƴƴe keɓɓito yummiraɓeɓe ha yimɓe fof mbiya goram oɗo de ko ni yummude saafu yummu tampino de
fuɗata noon ne haala ne wiya gandanɗa hoore maɗa ɓesɗo ene waddi e basalla jaɓ ƴeewe ɗo gandanɗa hoore maɗa hannde ganko yummiraɓe sufrunoɓe hannde alhamdulillah rabbil alamin nana jogui sukaɓe ko cadre uji mawɗi nana jogui ɗumen hannde guuri gurduɓeje moƴƴe ɓe hannde ganduɗa sukaɓe mumen hannde nana ɗanni nana Amérique ɓe nana Espagne ko mandaji ɓutti mbaɗanta jinnaɓe mumen nana guuri gurduɓeje moƴƴe ko muñal Allah wondi koye muñowo ko muñal Allah wondi koye muñowo Allah wondi koye joom ɓernde lamde so tawi gandanɗa an ko haasi ɓernde bonde joguiɗa saabu kala jaahowo dabro ko ɓernde bonde jogi ko haasidagal ko ɓernde bonde joguiɗa hay sa duwnima sukaɓe ma Allah jabotako sa duyima Allah jabotako sa duyima Allah jabotako kadi mbimi ko ɓamɗa wadde liggaji ɗi pop saabu ma wood janggo e jaam cukalel nguel ligguiɗa taw memetaki wona ne ñawdi wona haydara ko Allah hokki ɗum nden hoodere kala bonande mbaɗɗa e mum koye ma artata retour à l'envoyeur ene waɗi rewɓe ko laaɓɓe ko Allah laɓɓini ɗumen hay sinno mbiyani ya Ali ya Allah kala liggey bonɗo mbaɗɗa e mum koye ma artata ko retour à l'envoyeur won rewɓe memetaki de won rewɓe memetaki surtout ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓiɓɓe galleji moƴƴi ɓiɓɓe laaɓɓe ɓerde ɓen memetaki ɓen renta ɗumen tan saɗa yiɗi suurade kadi an gorko ko mbawɗa dañde gaɗon foof so tawi tan a renaki tatade e ɓeɗo rewɓe koɗo debbo ko laaɓɗo ɓi laaɓɗo ene yiɗanma jaam yiɗanma gandanɗa hoore maɗa moƴƴere ene joganima teddugal ene muñanma basal maɗa guiɗa dañani haydara pina ñalawma goto mbiya aɗa hoyna ɗum nder suudu muɗum aɗa ƴetta debbo goɗɗo aɗa fiira ɗum on debbo aɗa woynira ɗum on debbo an hoore maɗa sa renaki a sufrat an ƴeewe hannde worɓe hannde c'était des multimilliardaires hannde nana gondi pauvre uji ɓe hen ko cadre uji mawɗi gonno hannde nana siyakama liggeyaji mumen nana sufra ko haqqiji bonɗi ko ɓuuri hen heewde ko haqqiji mbimi ɓe hen ceera rewɓe ceera debbo aɗa dañƴi sukaɓe nayyi sukaɓe joyyi ceera ɗum mbaɗa ɗum abandonné mbadda ɗum abandonné ɓe hen nana ceerani nana gonde rewɓe ene luwi appartement ji walla ne ƴetti galleji goɗɗi ne suuɓi rewɓe ne mbatti toon kala ko keeɓe moƴƴere ko toon paayi kono ƴeewe battane mum musidɓe tedduɓe enɗam ma rene gille ma rene haqqe ma rente ndentuɗe haqqe wona rewɓe ne ndentuɗe haqqe won rewɓe kañumen ne koyni worɓe mumen debbo noon hoynude gorko mum ɓurani gandanɗa hoore maɗa woppude joom galle maɗa ƴetta awra maɗa aɗa yahda rokkoya woɗɓe ay o debbo mbaɗowo ɗen gueɗe néglisé o joom galle mum ne yawi joom galle mum ene yaha banggueji goɗɗi ne fijjoya e woɗɓe saaha ne fijjoya e sukaɓe tokosɓe walla ne fijjoya e joom galuji ƴeewe kanko ne battane makko ko o woni jibinowo sukaɓe janggo jaam sukaɓe délinquant noon tinɗen musidɓe tedduɓe so tawi yimɓe ndesodiri yo hurum won hakkude mon yo teddugal hon hakkude mumen moni foof yo respecte goɗɗo respect réciproque moni foof yurmo goɗɗo moni foof teddina goɗɗo on so tawi yimɓe nawdorama yo nawligo won hakku jaam won hakkude mabɓe so ɗen mbadda concurrence mbaɗen concurrence ɓuura labde mbaɗen concurrence ɓuura wawde sagginde mbaɗen concurrence ɓuura yawde deftude mbaɗen concurrence ɓuura wawde jaɓɓade hoɓɓe mbaɗen concurrence ɓuura wawde tiddidde kolo sehilaɓe gorko mbaɗen gandanɗa hoore maɗa concurrence ɓuura gandanɗa hoore maɗa wonde debbo galle ay ɓuuren concurrence ɓuura wawde lelnde ɓuura wawde leeso ko ɗo worɓe keɓirte ay rewɓe waɗi ko ɗiɗi waɗi ko seyɗade galle e seyɗade gorko seyɗade galle ko debbo jiɗaɗo nder galle ɓesiraɓe ƴekiraɓe foof ne jiɗi ɗum o ko seyɗade galle nayeɓe wonɓe galle mo gandanɗa mo hormi ɗumen mo teddini ɗumen saaha foof adda tufumal saaha foof o itta kakal saaha foof adda kosmal o walla jomumen no kirtiri walla no kacitiri sukaɓe saaha foof no jogui suudu makko woda ko itta gosiyal walla ko itta rokka ɗumen ƴekiraɓe wonɓe galle saaha foof waɗa limsere wutte o hokka ɗum walla itta sabunde garɗo foof itta sabunde o rokka ɗum so tawi ala haydara ƴeewa hay soko cenglono habɓa saki walla maroyal seeɗa o habɓa e mbuusi seeɗa o rokka ɗum walla sukaɓe mum gosi com sukaɓe makko so yi pamɗe makko o ƴeewa gandanɗa miñi isiraɓe makko walla ƴekiraɓe makko o ƴeewa hen joguiɓe cukalel o wiya o hokka ɗumen ay o yiiɗe e galle o horsine e galle o horsine e famille o woni ko wiyete seyɗade galle oɗo debbo sa wadde mum janggo yimɓe galle fof mbiyama jana e maɗa an kay bona koye ma tan woni an gorko oɗo debbo kay ella ala e mum tawa ɓe ganda nder to tawa so naati nder suudu ko gandanɗa hoore maɗa ko mayɗo wiyata jangui wiyata ɓuuɓi wiyata jangui wiyata ɓuuɓi
fuɗɗata gandanɗa hoore maɗa ɗum uddita ay on debbo noon woni gandanɗa ma so galle omona liggo ko pitto ko lawƴo ko jaɓɓoroɗo hoɓɓe ko badɗo fof kono noon to banggue nder sutto to banggue leysa to ele niil walla ele faible walla ele fe okkani effort o fiddani o wona gandanɗa hoore maɗa neɗɗo jaribtoɗo joom galle mum debbo ma wona jaribtoɗo galle yaw jaribtoɗo joom galle so tawi noon ko so yiɗani nder suudu o ko nder galle to o c'est à dire ko o wona neɗɗo jiɗaɗo e nder galle he o wona neɗɗo pinɗo wona neɗɗo jaaƴo o wona ɓi saaha ɓi galle mawɗo ala kanko pour makko ko woni intérêt makko walla ko woni gandanɗa hoore makko priorité makko ko ɗum tan o wona neɗɗo gandanɗa hoore maɗa fuuranke o wona neɗɗo jaaƴo to banggue environnement to banggue ƴeekiraɓe en hoddiɓe en machin eɓe ala kono noon joom galle makko o ala ko fundi joom galle o joom galle o ɓuuri mo wotere yitere makko ko fijirde e jaleɗe ko jaɓɓade ɗum ko ha yo kaw ko ha yo dede ko bebbe ko chéri e gueɗe mbaɗe noon so naati nder suudu ala foof to memata e mum ala foof beelama mo holta ɗum ala foof gandanɗa hoore maɗa gueɗe ɗe o naña gorko o nder suudu to o woni seyɗani suudu nanga gandanɗa hoore maɗa ñande gorko yonta suudu makko pop o haɗa gorko o ɗanade o haɗa gorko gandanɗa hoore maɗa yiide walla certaine gueɗe o ɓoosa ɗum o ñoƴƴa ɗum o karisa ɗum o mema ɗum to meeɗa memede e gurdam muɗum kala ñalawma kala jamma omo ƴeewa mo kere ko hisɗi komo holla gorko komo naññiri gorko to banggue yaw beelam mo ƴeewa holno heɓirta beelamma oɗo gorko nder suudu to ala foof beelamma mo hollata gorko ala foof façon ko hollata gorko fijje mum o jalda e mum saaha ni o nawa ɗum ha tarode o walla ɗum no ɓuftori walla ɓuftuɗo ala gueɗe ɗe o waɗanta ɗum nder suudu to ay o woni biyeteɗo seyɗani gandanɗa seyɗani gorko oɗo noon janggo e jaam hay sinno o haaɓi koye kanko wela o tooñi ƴeekiraɓe o joni so waddama nder galle gorko wona e dugde hayso kanko tooñi ƴeekiraɓe makko walla miñiraɓe walla mawniraɓe joom galle makko ewa gorko tummino onon gonɗon tan ko jiiɗa joom suudam so tawi o wadde ISRA hayso kanko tooñi walla o teddinani ISRA gorko o yiyata hankkadi to haalnama tan ko on debbo o wona seyɗani gorko kala ko wadda saaha ni kanko o provoque so welama saaha o ara haw fando ƴeekiraɓe makko o wona e woykinade en o wiya piimo tawa Allah ne andi jettakimo o provoque ɗumen o ƴetto ɗumen ala fof ko wiyata ɗumen bonande o natata gorko walla o ƴetta téléphone makko o nodda gorko o wiya kaari hande miñi ala ko heddinimi walla hande nenema ala ko heddinimi o loowa ɗum o ɗumñina ayi ko naññude gorko o wona seyɗani ganduɗa hankkadi kala ko haalne gorko o hen heddoro ko ɓe kalte ɗiɗi ɗo ɓe gooti woodi gandanɗa ho maɗa ko seyɗani galle e seyɗani suudu seyɗani gorko non musidɓe tedduɓe tinnoɗen no feewi to wawde gandanɗa ma toppitade worɓe mon to wawde toppitade banggue koddigal moƴƴal to wawde toppitade ko fati e gurdam galle ko fati e jokkere enɗam kala debbo yo taaro yo dok wiyede kañum woni sababu tajji enɗam yo kañum woni sababu gandanɗa hoore maɗa seddugal hakkude ɓeɗo miñiraɓe e mawniraɓe yo debbo tawi ko ƴoƴƴo yo salo wiyede ko kañum woni sababu ceerugal ganduɗa walla haare hakkude joom galle mum e bandiraɓe mum rewɓe woni e ƴeekiraɓe mum walla yo dogo wonde gandanɗa waɗa kañum woni responsable walla sababu haare hakkude yummiraɗo walla jinnaɗo gorko e ɓiyum yo won ñootowo debbo fof wonde ko ñootowo debbo fof wonde ko maayo kono tinɗen enen ne environnement o oɗo debbo desaɗo gaddaɗo e galle gande ko kanko woni joom galle so yiiɗi taw ko an woni mawnum gorko e nder galle he kanko debbo o gande ko kanko woni responsable galle o so gorko o ɓenni ko kanko woni responsable galle o tinnoɗen ganden galle o ko galle makko wata miijo ɗo ko galle joom gallam galle banam gorko debbo fotani fanorade galle bamum debbo fotani fanorade galle joom galle mum no galle banum gorko debbo yo farnoro galle joom galle mum ko ɗum no nafata rewɓe debbo fof yiiɗi ko yo resse debbo fof yiiɗi ko yo jogo gorko taw gorko bawɗo jogade ɗum non tinnoɗen to banggue gurdam galleji ɗi ñonkotaji kewɗi probléme aji kewɗi nayi galleji he ala ko saabi ɗum so wona maslahaji kewɗi gandanɗa maɗa woni toon maslahaji kewɗi goni toon maslaha noon ɓuuri taw ko maslahaji dow fenande
maslaha do fenade noon musidɓe tedduɓe hay sinno ne wawi judde de kono saaha fof dillat saaha fof yimɓe jooɗo saaha fof yimɓe dukat gonga yimɓe ñoo won dow gonga tan woni ko ɓennata gonga tan woni ko duumoto fenade ɓafat so tawi yimɓe ne mbiya mbaɗa maslaha dow fenade janggo e jaam koko buujitoy to ɗum noon tinnoɗen nguuren dow gonga nguuren dow gonga hay si ɓen mbaɗa masalaha yo so masalaha ne waɗe joom gonga yo wiya kañum jogui gonga joom fenade wiya kañum jogui fenade so yiiɗi joomum mbaɗa masalaha hakkude mumen kono masalaha joom gonga wiye sale haali neɗɗo gonga mum kañum jogui joom fenade sale wiyede kañum jogui fenade yo yimɓe mbaɗa masalaha hakkude mumen musidɓe to gande koye hay sen jooɗima janggo masalaha en mbaɗi ɓe jeehi janggo e jaam koko buujitoy to non tinɗen no feewi mbaɗa heewide kala nanɗon ndeƴe wol goppuɗo place mum moni fof so dariɓe darde mum moni fof jooɗima place mum foti jooɗade waɗi ko foti wadde musidɓe tedduɓe ma en guur gurnameje moƴƴe nguuren dow gille nguuren dow teddugal buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓattaki bindaɗo ɓattaki buuɗal yurmede ñande alarba 15 lewru janvier woni siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi e sawtowol musidɗo moon sirmon Kali Abouba yo jaam Allah ñallan en